weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe afrique weltare tv takkusana yoni to fasudeɓe to kuñankari to basambula to lumal ñalbi to awoyni to guetema to madina aliheri to gawinane to tata cheikh oumar ko on takkusan juula ha to galle ceerno oumar li to batama sare ha to galle shérifa bouye ɓuɗɗolel shérifa diñoro e ko taari ɗum kala enen jeeya e gardidi kabaruji men to leydi Mauritanie Mohamed Cheikh El Ghazouani hoorejo gendi Mauritanie janoɗo tawtoriyede uddidda golo 13e édition festival mo Chinguitti aseta hanki o arti e nder nakshot lamorgo leydi makko to leydi Sénégal Bassirou Diomaye Faye ne tawe toon to Abuja e nder leydi Nigéria tawi naymo toon ko tawtoriyede sommet battowo capanɗe jeegom e jeego ɓiwol lawol ko fate catal CEDEAO to leydi Mali général Assimi Goïta kañum woni hoorejo transition leydi Mali kanko kadi woni hoorejo catala bitegal alliance des états du Sahel o holliri tigui wonde alliance des états du Sahel ene udditi daɓe mum ha yaaji wonande dendagal leyɗe CEDEAO kala ene mbawi taccude e nder leydi he ene mbawi kadi wonde e nder leydi he e nder leyɗele jeeɗiɗi nder leyɗele catala AES tawi alda e visa to leydi Togo ko accident musɗo tina toon ko camion citerne dimɗunoɗo gaz waɗi tigui yimɓe jeetata wasɓe hen pittali men kedde Afrique ma en ketto roɓindo musidɗo men Alassane Oumar Mbodj habaruji men jooɗam jaɓiri ma en jaaha to leydi Russie to leydi France ha toon to leydi Jordanie bisimilla moon e ketki hotodirte jooɗi jooɗi piren pacciren. kawis e kiileki gorelte ko haako moƴƴo iwru ko tokkordinnooro gorelte ko kawis wonande ɓeen jogiiɓe yoga e ñabbuji kolliti jiitima heen koye mumena gorelte ko haako sa itti ko jañireɗa a waɗi ndiyam ngulɗam aɗa yara aɗa yiito cellal ɓanndu maɗa gorelte ko haako iwata ko tokkordinnooro ari ko wallude e safrude ha moni kala yiito hen hoore muɗuma gorelte an joguiɗo AVC cardiaque ƴiƴam dogata e ɗaɗi mum ɓandu jaaɗoru ɓandu wuloru neɗɗo joguiɗo sukara cholesterol ha tenti kadi e on neɗɗo mo nangata taare kala gorelte ko kawis ɓolo tan woni e muɗuma sa jokkodiri e muma ma yiito hoore maɗa ha mbiya alhamdulillah sa yiɗi jokkodirde e site gorelte beele mbawa janggande hoorema ko jangta e gorelte kala jahata koto Google tappa www.gorelte.com ma janggan hoorema kala an puƴiɗo donkuɗo yaade juma e jama jokkoyde enɗam gam ɓandu musoru jokkodire gorelte sa yiɗi jokkodirde e tonggode gorelte woto woɗɗu joni joni so tawi gonɗa koto leydi Côte d'Ivoire jokkodirta koye Hamidou Ba 00 225 01 53 11 51 54 so tawi noon gonɗa koto Kidira e kotari ɗum kala jokkodirta koye galle ceerno Habous Diallo 77 554 75 54 so tawi noon gonɗa koto Dagana jokkodirta koye Mamadou Nassirou 77 942
11 12 so tawi noon gonɗa koto Diourbel jokkodirta koye Bulli Guissé walla mbiya Abdoullahi Guissé 78 690 03 03 37 so tawi noon gonɗa koto juude Gureki jokkodirta koye Gueddasi 77 267 16 66 so tawi noon gonɗa koto leydi France jokkodirta koye Harouna Gaïda 06 50 99 64 43 musidɓe tedduɓe gorelte e jeese men dañen hen jaama. salade aadi ɓuri firtude aadi ceerno Amadou Tidiane Diallo gorko mo melga wuuro jinneji wi ko firtata aadi mo aadodiri e jande weltare ɓiɓɓe fulɓe an diine maɗa weltare TV. ceerno Amadou Tidiane Diallo gorko mo melga wuuro jinneji ne safara rafiji kewɗi ɗe jiida cirol omo safara rewɓe wonduɓe kista fibrom dogam sidde rewɓe ronkuɓe darrade e rewɓe ronkuɓe sowade e rewɓe darraɓe kala. ceerno Amadou Tidiane Diallo gorko mo melga wuuro jinneji en yawnoɓe wonduɓe koyɗe musoje keeceje musoje ɓalli guloji ɓalli ƴakoji e ɓalli ɓuutoji kala. ceerno Amadou Tidiane Diallo gorko mo melga wuuro jinneji dendagal rafi mbawɗa wondude so tawi oɗon maldana ko balɗe tati kadda toon mbiya alhamdulillahi rabbil alamina. ceerno Amadou Tidiane Diallo gorko mo melga wuuro jinneji an gonduɗo e prostate ala ko heddi so wona ɗo opiro sa jokkodiri e makko joni joni certa hen ha laaɓa. ceerno Amadou Tidiane Diallo dendagal rafiji ko fati rafiji gorago kala gueele fiɗaɓe ha usuraɓe gorago jippiɓe leecce e yawɓe yitade koye mumen kala omo safra jomum ha wi alhamdulillah. e on fannu mo jogui leɗɗe koye fannuji ɗiɗi hen façon goto wiyete tigui ko meeɗi moosa ko leɗɗe muuɗeteɗe walla leɗɗe jarateɗe a ƴettat ɗum joni joni moosa nofuru e nofuru. fannu goɗɗo ko leɗɗe ureteɗe ɗe mbiyete ko yeddi ƴeewa a urata ɗum joni joni noddama mbiyama a yiiti hoorema ha no hannirta ni. ceerno Amadou Tidiane Diallo gorko mo melga wuuro jindeji ko gandu binde laaɓaɗo leɗɗe jadinɗo ɓalwal e danawal kala bawɗo listihar jawranɗo ɓen ƴewɓe kayitaji ƴewɓe embauche. ceerno Amadou Tidiane Diallo gorko mo melga wuuro jinneji ko newiɗo sanne sanne nonɗuɗo. ceerno Amadou Tidiane Diallo gorko mo melga wuuro jinneji ne tawi oɗo saaha joni to Paris lamorgo leydi France. so tawi a yiiɗi jokkodirde makko mbatta ko 00 336 04 04 66 27. ceerno Amadou Tidiane Diallo gam hoybitande lappolol dade maɓe Mauritanie e Sénégal omo jogui base makko to Dagana Mauritanie ha to Rosso Mauritanie kala. ene tawi ɗon sehil makko ne wiye ceerno Amadou Dia gorko mo leeraɓe noon sa yiiɗi jokkodirde mum mbatta ko 77 537 79 28 sa jokkodire mum leɗɗe goragu leɗɗe koyɗe musoje keeceje musoje kala non ɗon ha no hannirta ni. ceerno Amadou Tidiane Diallo toon to Dakar base makko ne tawe toon e tawi ɗon miñi kono wiye ceerno Abdoulaye Diallo. ceerno Abdoulaye Diallo kala jiɗɗo jokkodirde mum toon to Dakar mbatta ko 77 714 94 15 so tawi a noddimo ma heɓ leɗɗe ma ha no hannirta ni. ceerno Amadou Tidiane Diallo gorko mo melga wuuro jinneji base makko nde tawe to Nouakchott lamorgo leydi Mauritanie base makko gonnoɗo to leegal 6e ewɗo saaha joni tawe toon to leegal Samia galle makko ne huccite usine Palatram leegal Samia. kala jiɗɗo jokkodirde on base ko ɓiyi ko tawate ɗon mbatta ko 41 05 13 85 walla mbaɗa 46 94 21 91. ceerno Amadou Tidiane Diallo gorko melga wuuro jinneji ko laaɓɗo reedu ko malaɗo wune ko newiɗo sanne sanne ko compitiɗo gandal leɗɗe ɓaleje kala leɗɗe gandal danwal gandal ɓalwal kala. ceerno Amadou Tidiane Diallo mbadden dando faade makko. Kaburuji mon e demgal pulaar Afrique, Asie, Europe, Amérique, Moyen-Orient, Océanie.
jam ñalle mon musidɓe tedduɓe eɗen gone dewo sappo e joyi lewru bowte hitande ujunnaje ɗiɗi e nogas e nayyi habruji mon e ɗemgal pular e sawta he ko musidɗo mon sehil mon Ghali Abouba to karallagal ha mbawon yiide en to banggue nate ɓosojo ko miñimen sehil men Saydou Abouba to leydi Mauritanie pudorɗen ñalawma hanki o walla kikiɗe hanki wonno tigui takkusan ceerno Hamdou Rabbi Diadji tawi ko 3e édition e nder Nouakchott lamorgo leydi Mauritanie to legal PK7 tawi ko yeeso galle ceerno Boubacara Gaye gardiɗo Ansar Dine tawi kadi ko goto e almuɓe galle kañum tigui kamɓe juɓɓinno on takkusan Hamdou Rabbi taw ko 3e édition yimɓe hewɓe noon galleji seereɓe hewɓe mbawi notitade hen e nder hoɓɓe noon ko ɓuuri teskede hen ko ceerno Yaya Ba gorko mo Richard Toll o wawi tigui arde tawtorede e dendagal seereɓe hewɓe e dendagal ɓesgu ceerno Hamdou Rabbi ummiɓe toon to Madina Diadɓe ha to Dakar kala mbawi arde notitade e oɗon kikiɗo tigui waɗi wune yimɓe hewɓe nottima hen gueɗe paydude no fewi guila ko fati e jokkere enɗam ha ko fati e sira gurdam ceerno Hamdou Rabbi eko fati tigui wasiyaji kewɗi taw ko ɓeydoji neɗɗo wawi tigui yewtede hen ceerno Boubacara Gaye noon ene yetta ene jarna dendagal bandiraɓe dilay almudagal ha e seereɓe e dendagal yimɓe tigui jeeyaɓe fedde nde ɓe jeeya kala yimɓe leegal ngal eɓe gona kala notitiɓe kay ha kikiɗo wawi rewde lawol jamma o kadi rewi lawol ha no hannirta ni onon kala noon omo wiya ko Allah jogui jobdi yo Allah yoɓona jobdi moƴƴiri o weltima hen no fewi ha joni ko leydi Mauritanie keddoɗen Mohamed Cheikh El Ghazouani hoorejo gendi Mauritanie janoɗo kay uddidgol ngol sappo e tati édition 13e édition ko fate festival Chinguitti taw ko guure ganni guure fina tawa toon to Chinguitti 13e édition caggal nde udditi on noon o aljuma wonno aseda hanki o arti e nder Nouakchott lamorgo leydi makko o tawi ene ari jaɓɓade mo noon to bowal laaɗe tiwoje ngal Tumsi Nouakchott Mokhtar Wul Ndiaye kañum woni hoorejo jagorɗe makko wondude yimɓe gouvernement hewɓe en wondude e gouverneur Nouakchott banggue hirnangue kanko Mohamed Cheikh El Ghazouani noon toon to Chinguitti o waɗi toon inauguré projet ji kewɗi tawi ko ƴellitoji Chinguitti eko taari ɗum kala ko wayno kay o waɗi toon inauguré extension woni ɓeydugol réseau ji taw ko réseau ji ndiyam e réseau ji kuɓɓam kala woni électricité ko noon kadi o waɗi toon inauguré station goto taw ko station radio local toon to Chinguitti e nder discours makko noon taw ko discours ouverture festival o holliri tigui wonde gouvernement mo leydi Mauritanie yaltini 1.2 milliard taw ko haalisa Oguya yidde kay jokkude yidde jokkodirde wuuro Chinguitti ngo e lawol goudron tawi ko hakkude Chinguitti faade Atar woni tigui yidde ittude désenclavement woni juukogol Chinguitti ha Chinguitti tigui wawa udditade taw jiɗɗo nadde toon foof ene ara hano hannirta ni o holliri kadi Chinguitti heeɓi milliard uji 4 goɗɗi ɗum noon tawi ko beele kay eɓe mbawa ƴellidde service aji mabɓe essentiel kay ɗum noon tawa kadi jiida e ballal kewgal ngal ɓe keeɓi faade jumaji faade kadi e mahdaraji e faade ɓen wiyeteɓe artisan ji e faade bibliothèque woni deftoru ndu ɓen foof mbawi hebde ko fate fanno tourisme kala mbawi hebde balle taw ko halisaji kewɗi no fewi ummorade e gouvernement mo leydi Mauritanie ha joni ko leydi Mauritanie keɗoɗen association Limogo e Makako waɗi tigui jonte ɗiɗi e nder leydi Mauritanie tawi ko mission on mission noon addiɓe koko fati e safruji guite woni tigui holkisade wonduɓe guite e safrude ɗumen hano hannirta ni jonte ɗiɗi noon ɓe mbaɗi ɗum e nder gendi Mauritanie ene teska noon e oɗo saaha hewɓe kay ina gondi caɓe ɓe gaari noon koye nokku moɓe poti arde saaha kadi ɓe poti arde saabu kayidi teskede e nder leydi Mauritanie e oɗo saaha joni mo jiiɗa kala ene wondi e caɗele guite ɓe hen ko nattuɓe yiide ha laaɓi ɓe hen ko jiyata ko guite ne niɓɓiɗi ɓe hen kadi gandanɗa guite ne ñaawa guite ne ngata ɓe ko guite ene muusa association akaw noon guila 2012 ɓe batti tigui wadde tigui yilo banggo mabɓe e nder dongre Afrique caggal noon nde ɓe mbanno tigui caggal kay nde ɓe mbanno tigui caggal kay nde ɓe mba association noon caggal kay mbiyen nde ɓe mbaɗi jillo mabɓe nder leydi Mauritanie ɓe jillima fodde ujunnaji ɗiɗi kilométre nder leydi he tawa kadi ko yettade nokkuji ɓurɗi joñade woni nokkuji urbain e nder leydi he ɓe mbawi yettade ɗumen commune aji urbain ji kewɗi ɓe mbawi yettade ɗumen gam kay wadde
holkisade ka yimɓe e safrude ɗumen e hokkude ɗumen ko wiite lone teskama noona caggal nde ɓe mbanno jillu mabɓe armaniyengu toon to Benin ɓe dewni hen ko leydi Mauritanie association waɗi mbiɗen fodde ujunnaji 2 kilométre e nder leydi he tawi kadi eɓe gaddori fodde 150 kilo tawi ko lone wondude 50 kilo matériel technique ɓe jettima noon guure rural kewɗe no fewi ɓe mbawi tigui yettade toon ɓe kolkisima yimɓe ɓe kolliri kay fodde ujunere e 200 consultation woni tigui holkiso moɓe mbaɗi toon ne wayno kala ñalawma kay ɓe mbaɗa 60 ha 114 neɗɗo ene holkisi hen e kala ñalawma e nder jonte ɗiɗi ɓe mbaɗi e nder leydi Mauritanie ɓe kolliri kadi wonde kay ɓe kolliri kay wonde ɓe dokkiri fodde ujunnaje 205 paire lunette koɓe dokkiri e ɓen kay tawa e nder ɓeɗen lone dokkerade en tawe hen lone tawi ko lone nangue association noon holliri hitande 2025 fande eɓe jettoto tigui ko toon to wiyete Sao Tomé so tawi ko 2026 noon maɓe jettotoon to Madagascar koni tigui woni programme moɓe kolliri ha joni ko leydi sen ummima to leydi Mauritanie koto leydi Sénégal paaɗen maison d'arrêt correctionnel woni Makka mo Mbakke woni tigui galle kaso mo Mbakke babiraɗo goto noon mo duuɓi 59 biyeteneɗo omo yette lo ko kañum tigui maayi e nder kaso he ɗum ko asata hanki 14 lewru bote hitande ujunnaje 2 e 24 o maayi noon koye lawol caggal kay nde o tiskama tampi no fewi ɓe jaltinimo nder oɗon kaso ɓe panimo tigui to hôpital koye lawol o yalti aduna ko waɗi kay komo yetto e juuɗe safroɓe o yettiti toon ko wondani e wonki makko o yetti toon ko wondani e goto noon e renoɓe kasoɓe kolliri tigui ɗeɗo balɗe tati cagguiɗiɗi teskama tigui o wonano karɗo cellal tawi kadi o wonduno koye ko wiyete épigastrique ko sanga 11h noon ardiɓe commissaire sanga 11h noon ardiɓe commissariat de urbaine tawi ko police mo Mbakki ko nden keeɓi kabaru jaldugol makko aduna ko ɗon e ɗon noon ɓe gari to hôpital Matlaboul Fawzeyni mo Touba wadde constat gadan noon wadde constat mabɓe noon gadano beele kay eɓe ganda holko saabi kay jaltugol aduna o ɗon babiraɗo ɓe mbaɗe makko jamiri noon nde autopsie waɗete makko procureur kañum hoore mum yamiri tigui yo autopsie waɗe goski hen beele ande tigui haqiqa holko saabi kay jaltugol makko aduna siftinde on noon alkamisa ɓennuɗo o kadi goto e sokonoɓe to kasomo Thiès tawi kasomo Thiès kamne yaltino aduna on noon yaltuno aduna koto hôpital mo Thiès on yaranno koye duuɓi 63 ko babiraɗo goto tawi kadi ko chef village wuuro witengo Kera Mbaye Mati e nder département mo Tivaouane ko ɓi ba makko goto woni demi frère makko kañum portunomo plainte ha wawi sokede ko caggal nde o soka noon o wasi fittanu makko e nder ka so mbiɗen o yaltiri aduna ko duuɓi 63 dendagal mayɓe kala nde Allah yurmotoɓe yaafoɓe harnaɓe aljanna kamɓe dendagal mayɓe julɓe kala allahumma amina ha joni ko leydi Sénégal keɗoɗen to Touba kikiɗe hanki sanga 18h30 ko accident waɗi to Touba e dow lawol to ɓe mbiyata héliport sara garage kesso mo Touba ko kar goto no mo hinde Jaga Ndiaye kañum tigui felmi trottoir o lejjiti o yani e leydi waɗi noon hay sinno hay goto wasani hen fittanu mum waɗi noon yimɓe 14 barmuɓe hen e nder 14 barmuɓe hen ndiɗon tampi sanne kamɓe kala noon ɓe nawama to suudu safrirde Touba ha joni ko leydi Sénégal keɗoɗen hono no mbiruɗen gardini kabiruji men Bassirou Diomaye Faye ko hoorejo gendi Sénégal omo tawe oɗo saaha mo kalten toon to Abuja lamorgo leydi Nigéria tawi nawimo toon ko tawtoyede sommet battowo 6 walla lawol ko fate sommet fedde CEDEAO catala CEDEAO ko aleda hande o noon 15 lewru bote 2024 sommet o joɗoto ene tijja e nder sommet o noon tijja e rapport kanko Bassirou Diomaye Faye kalfinnoɗo kay dogde koyɗe jaam hakkude CEDEAO e ɗeɗo leyɗe tati woni leydi Mali leydi Niger e Burkina Faso yaltinoɓe CEDEAO kanko doganno hen koyɗe jaam ene tijjano maw addu rapport makko ko fati kay e golle o halfinoɗe e ɗeɗo état taw ko Sahela woni leydi tati Burkina Faso Mali e leydi Niger ha joni habaruji men ɗemgal Pulaar to leydi Sénégal ha joni keɗoɗen Coumba Gawlo Seck ko gendi ko gamiyanke walla mbiyen ko nalanke ko gawle nder leydi Sénégal mo tawe sunare mawde no fewi jaltugol aduna bandi ko gorko miñi ko gorko biyetenoɗo Mbaye Sar Seck Mbaye Siré Seck Siré
sek noona mbiɗen ko alata hande ɗon goski ƴetta sanga 10 heures to hôpital Abbas Ndawo o wiroya noon ko toon to Tivaouane Guéréssy o noon waɗi koto wiyete cité Djiby Mbaye galle Coumba Gawlo Seck ko altine janggo 16 wona tigui ñalawma sakket woni 3e jour ko fati kay e cérémonie tutkigol duwa uji ɗi ko toon to galle to Diande weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa weltare TV eɗen pecca sunare men fade dendagal ɓesgu makko fade Coumba Gawlo Seck kala nde Allah yurmotomo yafoma harnamal janna allahumma amina ha joni ko leydi Sénégal keɗoɗen to leydi Sénégal to leydi direction générale de l'agence d'assistance à la sécurité des proximités ɓe mbaɗi tigui communiqué mabɓe hollude kay wonde kabaru cariɗo e réseaux sociaux ji wiyede kay wonde ɓe mbaɗa recrutement woni ɓe ƴetta ɓen taw ko agent ji de sécurité des proximités wonde on kabaru ko pepindaɗo ko fenade waɗere coyi ɓe kolliri oɗon kabaru wodani ala foof communiqué mo mbaɗi walla ala recrutement moɓe ummini e oɗo saaha joni ko directeur général agence o kañum ɓayini oɗon communiqué omo eɗo yimɓe ɗon e kala saaha nde daccata kay gueɗe mbaɗi ni wadde communiqué ji mumen ene takka walla certaine société ji hollirde wonde holko ƴettata walla ne mbaɗa recrutement tawa ko hunde nde wodani ha joni habaruji men ɗemgal Pulaar sen nummima to leydi Sénégal ko to leydi Mali paaɗen to leydi Mali général Assimi Goïta kañum woni hoorejo transition laamu leydi Mali kanko kadi woni hoore cettala bitegal AES woni alliance des états du Sahel des états du Sahel rendinɓe leyɗe tati woni leydi Mali leydi Niger Burkina Faso waɗi tigui o waɗi déclaration makko aseta hanki 14 lewru bowte e nder Bamako lamorgo leydi makko tawi kadi déclaration waɗi ɗum koye dow inde cetal ngol ardigal woni cetal alliance des états du Sahel on noddi e nder ɗi noon e nder ɗum noon no di joni noon ko fati kay e jokkodiral hakkude mabɓe kamɓe cetal ngal e fati kadi e jokkodiral leyɗele ɗeɗon tan leyɗele état du Sahel alliance des états du Sahel hakkude mum e cetal bitegal CEDEAO e nder déclaration noon holliri ko ardi foof noon wonde état du Sahel état alliance des états du Sahel ina udditi keeri mum ene udditi kadi espace muɗum faade kay e dendagal leyɗe tawi ko jeeyaɗe e CEDEAO ene mbawi kay feccitde e nder leydi he ɗannotoɓe feccitoɓe e nder leydi he e kala yiɗɓe kadi ɗannade arde gollade e nder leydi he kala o holliri ne mbawi nadde e nder leydi he feccide nder leydi he kala tawi alda hay visa goto o holliri kadi wonde kay hay autoji o holliri kadi wonde kay hay autoji kay taw ko transport peccitoji taw ko jolnuɓe ɓen jeeyaɓe état du Sahel autoji matricule taw ko CEDEAO ene mbawi rewde e nder leydi leyɗele état du Sahel taw noon ene kormi dendagal kuule taw ko kuule cetal ngal bitegal alliance des états du Sahel ɗum noon holliri tigui wonde oɗo saaha joni dammal kayine udditini wonande état du Sahel état alliance des états du Sahel hakkude muɗum e CEDEAO ɗum noon ko lettere ɓatake mo windi walla communiqué mo basi kanko hono hoorejo transition leydi Mali kañum kadi woni président état de alliance des états du Sahel hono biteɗo général Assimi Goïta windi oɗon communiqué ɗum noon ko Bamako o winda aseta hanki 14 lewru décembre 2024 ha joni habaruji men ɗemgal Pulaar to leydi Mali ha joni yen ha toon to falde Bandiagara e nder région de Bandiagara kikiɗe hakkude wuro witego Jala Sougou e wuro witego Tori ko pitolo bombo tufanogol e lawol kañum tigui pitolo bombo gubbunogol e dow lawol kañum fetti aseta hanki o sanga 9 heures subaka ko moto goto noon motoji tricycle woni motoje badɗe koyɗe tati ne waɗide kees caggal no saret ni ko ɗina motoji tigui jollunoɗo yimɓe kañuma yabbi e pitol bombo ngol pitol ngol fetti yimɓe joyo mbasi hen pittali men mbattowo jeegom o noon barmi hen ko conducteur woni dognannoɗo moto ko kañuma woni barmuɗo hen joyoɓe o jolluɗo kañumen foof ko ɗon kawri e ladial kanko barmuɗe noon omo tawe juuɗe safroɓe te omo tampi sanne ha joni habaruji men ɗemgal Pulaar to leydi Togo accident musɗo waɗi e dow lawol bitego route nationale numéro 1 to hakkude ko nokku to wiyete Agbe to nokku to wiyete Agbe Zongo aseta hanki 14 lewru bowte hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas nayi sanga 15 heures woni 4 heures kikiɗe woni tigui 2 heures kikiɗe e nder région mo Savane ko camion goto citerne gaz kañuma felmi passerelle piéton ɗum saabi noon permudugol saabi ha autoji ɗiɗi wondude e moto goto ha mbaɗi accident ha caami e leydi mbaɗi accident o noon waɗi yimɓe jeetato wasɓe hen pittali mumen waɗi kadi yimɓe jeetato wasɓe hen pittali men waɗi kadi yimɓe tato wonɓe e barmuɓe
hen matériel kewɗo kadi boni hen ha joni khabruji men demgal pular kedde afrique jabbaten ko robindo musidɗo men sehil men Alassane Oumar Mbodj gorko mo Sara Ndogo. Alassane Oumar Mbodj assalamu aleykum wa rahmatullah. Alassane Oumar Mbodj a salminama. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuh. Ghali Abouba en calmini en jurima dendangal hettiyankoɓe Ayawu TV khabruji men ɓurɗi tengtude e dongre Afrique e ñalawma hande o pour ko leydi toon to leydi Côte d'Ivoire toon de ma won balɗe 16 ko ɓeeɗo rewɓe kay ene daari darde mumen lan gam haɓade kay gueɗe kamtodide batte toon e ko fati on rewɓe nder asatare 14 lewru bowto ujunnayi ɗo nogas e nayyi toon to Abidjan ko nder diwu darde mabɓe toon ko heewi noon e ɓeeɗo ko fati kay e haɓanade taw kadi ko haqqe ɓene rewɓe wattoɓe toon gueɗe ɗe pewani ɓe mbi noon alay saago laamu ngu ƴetta pellital haɓade rewɗo ɗum laawol e ɓen waɗa boniyankoɓe noon gila noon ujunnaji ɗiɗi nogas e noon ma won temedde 16 taw kadi ko gueɗe taw kadi ko ɓe kamtodide baɗade toon ɗum noon ko gila e saaha aɓe ndewi hen ɗum noon ko gam kay yo laamu ngu waw ƴewde ɗum régla ɗum no hannirta niyede toon to Côte d'Ivoire hannde ene waynode on mennoɗo wonde jaagogal ko fati e gueɗe caggal leydi biyeɗo hono Marcel Amon to noon ko kanko de waɗa e ñande alkamisare 12 lewru bowto ujunnayi ɗo nogas nayyi yo won conseiller spécial on gardiɗo hono leydi ndi Alassane Dramane Ouattara ɗum noon ko caggal kay e disodire mabɓe e CAN landa woni rassemblement des fautistes pour la démocratie et la paix woni RHDP ha hande dey ko e dongre africain gonɗen toon to Guinée Conakry ene wayno ɓen taw kadi ko lundu ngo fuɗɗima dey jerminade no fewi nde tawno wonde Ousmane Gawal Diallo ko joguiɗo kanko woni joguiɗo konngol laamu ngu o wawi kanko ne bayyinde e wiide wonde laamu ngu dey de transition ponnoɗo woppude laamu ngu guel 3 e lewru bowto ujunnayi ɗiɗi nogas e nayyi e taw kadi ko on comité biyeɗo CNRD ɓe mbidi kamɓe ɓe parani yaade e on date jokkonoɗo ɗum noon andini lundugo wawde wiide kay kamɓe dey ɓe ɗoftaki koɓe mbino ɗo ko Nigéria toon dey ene wayno ko société ɗin ɓulli taw ko pétrole ɗi de taw kadi ko Exxon joguino ɗum Exxon Mobil wawi wono tottiɗo ɗum ene wayno de taw kadi ko société nigérienne biyeteɗo Seplat Energy ko kañum sotti ɗum e mabɓe gam wawa jokkude hono golle mumen wawa ittude toon pétrole hutorade hono ɗum ɗo ko Kenya de joguima kañumne pellital wiide wonde ma waw nawtude fodde 100 honi yanke taw kadi ko Somalie naaɓe umminoɓe toon dogde kay molade toon o wi noon ma waw kadi nawtude mabɓe toon to leydi hono mabɓe RDC Congo ene wawi RDC Congo toon kañumne ene jogui ko wiyete kamɓene caggal kay nde hono hakkude mabɓe e MONUSCO te tawno hono date o fuɗɗima fandade ko foti wonde ko 19 lewru ndu gonɗen ndu gouvernement congolais o wawi kadi waylude ɗum caggal kay nde hankkadi date o nde ñalawma o nde fuɗɗi kay hankkadi natti woɗɗude no fewi ɗum noon foof ko wiide tan wonde ko ɓe mbi wonde ko ɓe mbino wonde waji ɓe MONUSCO yo yaltu ono leydi ndi e ɗum noon e oɗo saaha noon ɓe goni noon koye e ɗin haaluji ne mbi noon ɗum noon kadi ko heddi ko hankkadi transition wiyete kono graduel ko e coordonné ɗum foof koko waɗa Ghali Abouba ko ɗum nde tonguɗen e dongde Afrique e ñalawma hande o taw wonno koye darde musidɗo moon Alassane Oumar Mbodj gorko mo Sara Ndogo gam weltare Ayawu TV. Gorkay mini hande keɗotomi ko jahande heblo sukaɓe Afrika nde tawno jande ndene laaɓi kadi humpede welami humpitede ɓuuri humpede
Yaya Ndiaye golle ma jooɗi peewi humpede welani humpitede ɓuuri humpede kala jiɗɗo humpitade yo hetto jayde weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa Alsana Oumar Mbodj golle ma jooɗi peewi ko an uddi kabaruji men e nder dongre Afrique takkusan juulama ha to galle ceerno Djiby Sy to Koufa ko on takkusan juula ha to base makko ene tawe to jeere Fass Jeere Nettek e ko taari ɗum kala ko on takkusan kadi juula ha toon to galle ceerno Amadou Tidiane Alpha Mama Sele Ba Moderne ka hayɗi ha to galle Samassa habaruji men jolam jabiri koto leydi Russie pudorɗen laamu leydi Russie ɓe kolori tigui wonde ɓe tetti guure kewɗe no fewi e juuɗe laamu leydi Ukraine ɗum noon koto funnangue Ukraine tawi kadi ko guure stratégique woni ko guure payɗude no fewi ɓe ɓeydi kadi ɓe ɓeydima kadi oɗo saaha joni tettudeɓe ɗen guure ɓe ɓeydima ɓattade ngoɗo wuuro tawa kadi ko wuuro ngo ɓe poɗonto e kala saaha wiyetego Pokrovsk noon ko wuuro important wonande kay logistique armée leydi Ukraine Russie noon heeɓi Russie tetti ko ɗeɗo guure woni wuuro wiyetego Vesely gue gon noon e tawe to banggue worgo wuuro wiyetego Pokrovsk e wuuro wongo kadi ene wiye Pushkin ene tawe to banggue ka toon to banggue rewo ngoɗon wuuro foof noon ene tawe e nder région mo Donetsk ha joni habaruji men jolam jaɓeri koto leydi Jordanie paaɗena leyɗele arabeɓe tawi ko comité ministériel joɗima batu men toon to Jordanie to wuuro wiyetego Agaba noon to banggue worgo Jordanie batu ngu noon ko asata hanki ngo joɗino ngo fuɗɗi jonde mabɓe mujibu batu ngu noon ko ƴettude peeje kay ko fati alhaali gonka leydi Syrie e ko fati e janggo mum avenir leydi Syrie oɗo saaha joni caggal nde laamu Bashar al-Assad liɓa tawi kadi ko coalition rebelle kañumen gardi leydi ndi e oɗo saaha joni ene tawtora batu ngu kadi caggal leyɗe arabeɓe en tawtora batu ngu hono secrétaire d'état américain biyeteɗo Anthony Blinken wondude ministre des affaires étrangères mo leydi France biyeteɗo Jean-Noël Barrot wondude envoyé spécial des Nations Unies pour la Syrie biyeteɗo Geir Pedersen wondude chef de la diplomatie européenne biyeteɗo Kaja Kallas wondude ministre turc des affaires étrangères hono biyeteɗo Hakman Tifand toɓɓe kewɗe noon jewtama toon e nder toɓɓere noon ɓurde kay joƴuɓe ɓuuri yaññade ko toɓɓere kay ko fati e ko ɓe mbiyata transition politique mo leydi Syrie ha joni habaruji men ɗemgal Pulaar habaruji men jolam jaɓeri koto leydi France uddirten tana musɗo waɗi toon to leydi France ko piyanɗe pelli toon sagata gorko goto kañum tigui waɗi toon piyanɗe asata hanki 14 lewru bowte sanga 15h15 nokku biteɗo Wormo Bugo hakkude to wiyete Lille e to wiyete Dunkerque toon noon iɗi kala yiyede ko goski gorko goto tawa tigui mo duuɓi nogas e jeenayyi ene wala kadi ɓandu ɗum tawa kene fella saabu tawa makko piyanɗe sanga 16h20 kadi to place to lom plage pompier heeɓi tigui walla sapeur pompier ɓe keeɓino appel wonande kay wonde piyanɗe mbaɗi toon foof ko yimɓe joyo mbasi hen pittali mumen e nder ɓen joyo noon ma hen tawi hen ɗiɗo ko agent de sécurité ene tawi ɗiɗo noon ko migrant woni ko ɗanni yankoɓe musidɓe tedduɓe ko ɗum ɗo wonno komin tonga noon habaruji mon e ɗemgal Pulaar tawi e sawto he ko musidɗo mon sehil mon Ghali Abouba to karallagal ha mbawon yiide en to banggue nate ɓosoje ko beñi men sehil men Saydou Abouba so tawi ko roɓiɗo Afrique ko musidɗo men Alassane Oumar Mbodj ketkimalaki jaam yo jaam Allah jogomi jogo on